ina anda yontere ko balɗe jeeɗiɗi, lewru ko jonte 4 walla balɗe 50, hitaande ko lebbi 12. kono noon hawni heen ko holnde yontere fuɗɗoto. sen jehi to leydi farayse naaɓe kamɓe yontere fuɗɗoto ko altine, kono sen ƴeewi won e leƴƴi fuɗɗoto ko wayno portugais en yontere fuɗɗoto ko dimanche walla mbiyen do hoore buuri walla ɓe mbiya domingo. kono noon sen jehi to bani israil en walla fulɓe walla no espagnol en ni, ɓen yontere fuɗɗoto ko hoore biir walla ɓe mbiya samedi, ɓe mbiya sabado. ɗum ɗo noon ñalɗi ɗi fof kanjine kadi puɗɗitaaki kadi sahaa gooto. won heen puɗɗoto ko waktu ndigaɓo woni 0 heure, ɗum ko tubakoɓe kewi wadde ɗum. kono julɓe ɓe kañumen heewi wonde ñalawma munen gasirta ko alasara faade futuro e on saha ñalawma goɗɗo naati. kono fulɓe koma nangue ngue fuɗɗo firtude nde ñalawma keso o naata. te ittita kamɓe fof dey kadi saha o koɓe jaggirta ɗum tan ko ɗum ñalawma, te waktuji 24 waɗi.